weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jingue jeeri to awoynata to patukono to teccana to doolu to gurela wari guinala ko on takkusan juula ha e nder tudal ceerno abdoul koudousi to jowole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie teskama toɓoji kewɗi ndiyam e nder yoga e région ngaji tawateɗi e nder leydi he kala to leydi sénégal maggal touba ko aleta maggal touba ko aleta waɗata ñande altine dewɗo heno hoorejo leydi sénégal hono Macky Sall holliri tigui on ñalawma altine ko ñalawma férié woni ko ñalawma mo golletaki tawa ko joɓeteɗo to leydi Gambie ma en ketto kodda nene Abouba ko fati e gasnugol jillo Adama Baro caggal nde waɗi tour e nder leydi hen e ñalawma hanki o arti tigui omo tawe nder galle danejo to lamorgo leydi ndi to leydi Mali ɓoyatama leydi Mali heeɓa ko wiyete école de guerre suudu mabɓe ɗum wiyata CNT woni conseil national de transition ɓe gooti kuulal wonde yo leydi ndi ma ko wiyete école de guerre to leydi Burkina Faso ko capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi sagata teeɓa to dartonoɓe wadde trafic taw ko carburant kamɓe kala noon ɓe tuuma ko gollodade e pelle ceɓitiɗe tawateɓe nder leydi he to leydi Nigéria sagataɓe tato teeɓama kay tuumaɓe noon ko kañumen biftino kene qime ha temedere élève biftinoɓe e nder école goto e nder leydi he to leydi Rwanda Paul Kagame ko hoorejo leydi ndi aljuma hande laana makko ndi o ka juurima to leydi Mozambique addimo to noon ko juurade e sembitinde koninkoɓe makko ɓe o nullitono nder leydi Mozambique habtade pelle ceɓitiɗe tawateɗe toon kabaruji men joolam jaɓeri so docteur ki ma en jaa ha to leydi France ha to Palestine bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy firtani aadi nde aadiniri e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawalla e danawal kala ceerno Djiby Sy ko joom istinjaba ha timmi bawɗo listihara moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol rafiji rewɓe e worɓe kala to banggue rewɓe mo safra kista fibrome dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade e wonduɓe infection ngaji kewɗi ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen rewɓe kadi musidɓe tedduɓe cattiraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti fodde sappo e tati rafine yaltama ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenayi rafine yaltama ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne andina dendagal keleneɓe muɗum wonde o heeɓi leɗɗe kese pulla omo jogui siroji e leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent to client makko woni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni so a yannama ka miskinallo safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi on mo seydaneji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla janowo barogal ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Mali e pharmacie makko kala ene tawe toon miñi ko ene wiye ceerno Samba Sy numéro mum téléphone mo leydi Mali ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawe to leegal nettek sara jeere nettek dendagal taximan dendagal chauffeur bus dendagal mo namdiɗa holto woni base ceerno Djiby Sy ma holle ha no hannirta ni
ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe kala saaha arande safruji men yo gaddor nokkuji to mbaɗori safruji men ceerno Djiby Sy kadi wiya ɓe noddoɓe kala saaha e waɗoɓe vockaluji omo leela jabtade wona salade mataw ko hewrede tan yo jomumen mbaɗ insisté ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone noddirguel e numéro makko WhatsApp kala ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wima an jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko inde maɗa inde nene ma so ari o haalanma ko wone ɓerde ma ha cikka mataw toon hoɗi ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaɓuruji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawde nogase nayya lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho e kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to banggue YouTube ha mbawon yebde min e nate ɓossoje ko musidɗo men miñi men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie putotoɗen Somalek ko société kubbam woni halfinaɓe ko fate courant e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigi wonde ɓe teɓima réseau taw ko réseau mawɗo no fewi pattam lemijo dartorinoɗo noon wadde trafic courant e nder leydi e nder Nouakchott ɓe teeɓa noon koto leegal sepha ɓe kolliri noon ko ɓuuri hewde oɗon réseau ko yimɓe taw ko gollotoɓe nder oɗon société biteɗo Somalek ɓe kolliri noon ɓen waɗoɓe trafic noon ɓe kewi tigui ko haaldude e galleji ɗi eɓe nana ɗumen courant dokka ɓe koppereje kewɗe no fewi ɓe mbaɗa ɗumen quittance uji taw ko quittance uji fenade ɓe kolliri noon kamɓe mawɓe Sonelek wonde plainte uji kewɗi ñoƴƴinama ɓo yesso pour yesso autorité ji playete autorité ji taw ko autorité ji judiciaire o holliri noon ɓoyata ma ɓen kala daro yesso ñawoɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Oulaza Haf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum mbaɗino mbaɗi kewedde kala kikiɗe alhamisa hanki o ɓe kolliri tigui wonde nder leydi Mauritanie kala ko ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi capanɗe jeegomo e yimɓe nayo kolkisano e nder holkiso he noon capanɗe joyi e jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellano capanɗe jeegomo e joyo kepti cellal mumen haala hay goto ala mo rafi o yooɓi ñalawma hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Ould Zahaf o holi kanko woni jagorgal kalfinagal ko fati e cellal aade mo leydi ndi o holliri noon ɓen ko leydi Mauritanie heeɓino 1,5 million woni million e feccere taw ko ñakko taw ko dose uji ñakko haɓade coronavirus o holliri noon e nder ɗina ñakkoji keɓaɗi kene qime hen million pawɗo ɗum kay ƴettama ha laaɓi yimɓeɓe ñakkima hano hannirta ni saabu o holliri e nder leydi Mauritanie fodde temedde jeetati ujunere neɗɗo keeɓi ñakku men taw ko dose mumen gadano fodde kene qime ha temedde joyo neɗɗo ƴetti ñakkoji men tawa ko ñakkoji ɗiɗi kala o erima noon dendagal ɓesgu leydi Mauritanie naɓe kala jattaniɓe e oɗo saaha saliɓe ha joni ñakku yaade ne mbawa tigui notoyade e ɗiɗon centre uji so ñakku ƴettete ha mbawa ƴettude ñakku mumen o holliri noon so yimɓe kala ñakkima ko nden tigui mbawata haɓade oɗo mboroso biteɗo covid 19 o holliri kadi yimɓeɓe yo tesko saabu kay guila ñakkoji ɗi puɗɗi faade oɗo saaha joni ɗi rafi on yatiri ɓawo no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to excuse caggal nde seppoji gulli jaw mbanno bone coupiraji courant kewgol coupiraji courant alarba hanki o to erkise waɗino gueɗe kewɗe bonde hen guila galleji ha e bureau ji ɓeɗon taw ko société Somalek ɓe ko laam hoto jagorgal kalfinaɗo gueɗe nder leydi noon hollirino tigui losgoji jaaƴima mbaɗe hen e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri tigui fodde capanɗe jeegomo neɗɗo mbiyama teppa e oɗo saaha joni ko police teɓinoɓe police o wattiɓe e juuɗe gendarmerie ɓe peccama ɓe hen an tawi nder brigade mo gendarmerie me Erkis ko ɓuuri hen hewde nawama to brigade mo Rosso ɓe kolliri on enquête o holliri wonde ɗiɗon seppoji mbaɗaɗi kay manifestation koko waɗa organisé taw kadi ko guila Nouakchott ga ɗum fewja ko ɓuuri hewde hen fewja ko nder réseau sociaux ji ɗum noon ɓe kolliri losgoji ɗiɗon jokki ene yakora kadi yimɓe hewɓe wonɓe ɓoyata mbiya tepa ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen gardini kabaruji men catala halfinaɓe ko fate ɓeɗgol toɓoji ɓe kolliri tigui
ñande ñalawma alkamisa hankine wiyata ñande jamma alkamisa hankine wiyata aljuma hande o nogas ene lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go teskama yoga e région ngaji nder leydi he keeɓi toɓoji men ha no hannirta ni so tawi en dokki yeru région de Gorgol Mbuta heeɓi 1 millimètre Kaydi ko 1 millimètre to wiyete Zereikaya heeɓi 4 millimètre Nere Walo ko nogas go millimètre to wiyete Batte Wulade Ayyete 4 millimètre Likseyba Gorgol 1 millimètre to wiyete Bele Ndendi heeɓi millimétre uji 10 Seyena Gababi ko 1 millimètre Gurjum heeɓi 1 millimètre wari Danela heeɓi 4 millimètre Guirayi heeɓi ko nogas jeegom millimètre Jowol 45 millimètre Magama ko millimétre uji 3 to wiyete Tulel 1 millimètre Dalahaya 1 millimètre e gure goɗɗe keeɓi toɓoji ha no hannirta ni e nder Gorgol so tawi en dokki yeru to Brakna Mbani ko 1 millimètre Fondu 1 millimètre to wiyete Mbeydia heeɓi 3 millimètre to wiyete Mahta El Hajar ko 1 millimètre uji 10 e gure goɗɗe keeɓi toɓoji ha no hannirta ni Hoddela Sharqi Nema 35 millimètre Hasi El Barka ko 37 millimètre to wiyete Walata ko 1 millimètre Hoddela so dokki yeru Hoddela Garbim ko bonni heeɓi 4 millimètre to wiyete Guguni Zemal heeɓi 3 millimètre Tezala Medda Bougou heeɓi 45 millimètre to wiyete Touyi heeɓi 3 millimètre e région ngaji e gure goɗɗe keeɓi toɓoji men to Asaba to wiyete Leb Haram e Hela Bes heeɓi 4 millimètre kanko sa 1 millimètre to wiyete Tanha heeɓi millimétre uji nogas to wiyete Dahala heeɓi 5 millimètre to wiyete Ettila heeɓi 5 millimètre e gure goɗɗe keeɓi tigui toɓoji mumen hano hannirta ni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellal AD e gollediɓe mum mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka aljuma hande o ɓe kuccidiri e ɓesgu leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ko 1.5 neɗɗo kolkisono e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi e nder holkiso he noon 13 neɗɗo tawame jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus so ɓetama to banggue pourcentage ene hollira nder temedere kala hen 0,83% ko feɗaɓe 13 ɗe kala ko ka communautaire hay goto hen ala contact suivi e nder ɓe cellare ɓe hen 1.5 kepti cellal mumen paati galleji men 11 ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango neɗɗo goto hawre ladial koto Touba paɗena maggal Touba ene heddi balɗe ɗiɗi saabu ko ñande aleta wonata tigui maggal Touba kono teskama ñalawma hande o aljuma hande o kala naɗɗo e nder wuuro Touba walla jiiɗo nate ɓosoje nder wuuro Touba cikkata mataw ko ñalawma hande o woni maggal Allah e keegol yimɓe ujunnaje yimɓe ummiɓe nder leydi he ha e caggal mayri kala mbawi notitade oɗo maggal Touba ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to legge to Dakar legal Ouest Foire Dakar ko bebbe yela jibinagel ko ɓoyani ko ɓoƴum tigui yita ene wedda e dow poubelle ede wiide ko ɓe woni balisa sara damal galle gotal ko ɗon tigui guel tawa ko goto noon sagata ko joguinoɗo kay aade e kala saaha lincide lincide e kala saaha kurjuruji ene ƴeewa hen kay balisaji ene ƴeewa hen kay gueɗe hutorto ko on tigui idi yitude e guel ɗon bebbeyela caggal nde o noddi yimɓe noon ɓoyan ɗon tigui dadiɓe koninkoɓe faabum kañumen garani ɗon goski guel ɗon bebbeyel beddanoguel ko ɓoyani e nder oɗon poubelle ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni hoorejo leydi ndi hono Macky Sall holliri tigui wonde ñalawma maggal Touba ko ñande alet noon nogas jeegom ko maggal Touba o holliri ñande altine nogas jeeɗiɗi on ñalawma ko ñalawma férié o waɗi décrété noon wonde on ñalawma ko ñalawma férié taw ko ñalawma joɓeteɗo woni ñalawma golletaki ñalawma joɓeteɗo ɗum noon ko ñalawma dewɗo e ñalawma maggal Touba ha joni koto Touba keddoɗen c'était diɗɗal landaji lunda jeehino hanki ziyara mumen to Touba juuroyade hono khalifa général des mourides Ousmane Sonko noon e diɗɗal bitegal yewni askanawi ɓe joddima e khalifa général mo mouride
teskama noon Khalifa Sall arani toon kanko Ousmane Sonko noon o holliri tigi wonde khalifa général o hadi Khalifa Sall tawtorede ngadi arde toon tigi jillu en ko joom suudu mum e oɗo saaha wona celluɗo o holliri kadi joom suudu o e oɗo saaha joni taweta Paris lamorgo leydi France e mbadi safruji o haala ɗon tan saabu o holliri wonde Khalifa Sall kañum e hoore mum ene foti yaade tawtoyde oɗon mo sellani o holliri noon o ñaguima kanko Ousmane Sonko nde khalifa général o duwanto Khalifa Sall e oɗo saaha joni kanko Khalifa Sall kanko noon Ousmane Sonko eɓe yaade sete timmude no fewi e nder ɓe o yaade ɓe noon ko ɓuuri teskede hen o yaade e biteɗo Habib Sy e goɗɗo ne wiye Aïda Mbodja wondude e biteɗo Cheikh Gueye ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal koto Ziguinchor paaɗena gendarmerie mo région de Ziguinchor ɓe teeɓima teɓande ɓuttere no fewi ɓe teeɓima debbo sagata debbo dartoɗo tigui wadde trafic de drogue taw ko trafiquant molanteɗo Allah e nder région he ɓe teeɓimo noon ko nokku to wiyete Kafountine ne tawe to worgo leydi ndi kanko debbo o noon teɓaɗo o kanko suka teɓaɗo o noon kanko o wiyete tigui ko ndeya Coumba Keita o tawrama mo jogui nde Coumba Keita mo yara duuɓi nogas e ɗiɗi nde o teɓa noon ɓe tawi makko sappo e tati lagas taw ko drogue mo hinde chanvre indien o holliri noon on drogue wona yeyde o jogori ɗo on drogue tigui ko kanko hutorto ɗum haɗani noon omo tawe tigui e juuɗe dadiɓe teskama tigui hollirama ko ñande sappo ñande nogas e jeetati lewru septembre gonɗen ɗum ko ñande hen darto to yeeso juge mo tribunal mo Ziguinchor ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Darou Salam wuro witengo Boubou Deme ko wuro tawatengo e nder commune mo Darou Salam e nder département mo Nioro yimɓe Boubou Dembe noon ko Boubou Dembe ɓe noon ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni hay goto hay joom guesa gota wawa ɗanade anda ko weele ɗoygol saabu kay kala ɗanide ko guirji mbalata e guese mum ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu saabu kay e oɗo saaha joni guirji bonni guese mabɓe kewɗe hectare uji kewɗi guerte guirji bonni ɗum ha boni ɓe mbaɗi erango faade laamu ngu nde faabotoɓe goto e ɓen remoɓe goto e ɓen remoɓe tawateɓe nder nden fande holliri tigui wonde kañum joguino ko guese tati biteɗo Keba Ndour o joguino ko guese tati hen guese ɗiɗi guirji ɗe bonni ha laaɓi ɓe erima laamu ngu noon nde faabotoɓe ko ɓuuri yawde yaccade hono dadiɓe ɓe hinde eaux et forêt noon kolliri joni ɓoyata ko maɓe réglu oɗon probléme hano hannirtini koto lawol ila Touba paɗen accident ji kadi jokkine puɗɗima kadi e dow lawol ila Touba taw ko yahoɓe faade maggal Touba caggal noon nde accident camion goto wanno accident e tolno Saint-Louis taw ko paano Touba ha capanɗe nayo e joyi neɗɗo gañinoma hen e nder ɓen jeedi noon tampi sanne hollirama ñalawma hande one ko ñalawma joni one ko hande one ko bus goto kañum tigui felɓodiri e auto personnel en keɓani noon bila so tawi kay waɗi mayɓe walla gaƴiɓe en keɓani bila kono nate ɓosoje kolliroje natal holliroje accident one holli tigui accident ko bonɗo no fewi on accident kadi sa bima ha waɗi embouteillage mawɗo e dow autoroute ila Touba ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Gambie paɗen caggal nde maître caggal nde kayinde hono Adama Barrow hoorejo leydi ndi wanno jillu muɗum e oɗo saaha joni warti nder lamorgo makko ma en ketto kodden Abouba eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare TV ñalawmal juma hande o ko ɓuuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen te Gambie mbiyen hoorejo leydi ndi président Adama Barrow caggal jonte ɗiɗi nde waɗanno jillu e nder leydi ndi no fotiri hanki de o naati ɗo e wuuro lamorgo ngo Banjul to wiyete galle danejo e State House ene wayno tan de kanko hoorejo leydi ndi guila to wiyete West Coast Region ha yetti ɗon to Farato Busumbala Abuko ha latiri Kunda Faye Serekunda ene wayno sa weddima ñorgo samata e leydi Allah kewal yimɓe ɓe ko ujunnaji yimɓe jalti tigui gam jaɓɓade mo caggal tan nde landa yahi jamme e laaminoɗo duuɓi nogas e ɗiɗi tawtimo gam tan ɓe mbadda lingodira ɓe mbadda jungo e fandu ɗiɗo sumgoji paaɗen ñande 4 lewru décembre wonani beelama noon hoorejo leydi ndi président Adama Barrow no feewi ene wayno kanko de o wi ngal ɗo jaɓɓugal o meeɗa yiide ɗum wadde noon hewɓe kadi kolliri beelama muɗumenete caggal tan jaborɗe ha e sarɗiyankoɓe fof hanki no kolliri ɓe kolliri tan de ɗiɗo sungoji ɗi paaɗen ñande 4 lewru décembre président Adama Barrow ƴetti ɗum ha paari saabu ɗum ngal ɗo jaɓɓugal hanki baɗagal hakkude Serekunda ha yettoyi to Birgama ha Banjul meeɗa kay yeede
woni belamma mawɗo noon hoorejo leydi ndi e yaadiɓe muɗum kala sabu ɗum ko waktuji 4 o naati busum mbalaw mo yetti Banjul hedde waktuji 10 jamma mbiyen wadde jaɓɓugal tigi rigi hoorejo leydi ndi jaɓɓa taw ko jaɓɓugal lamɗo ɗo hennete e wuro lamorgo ngo Banjul ha Serekunda ɗum noon wonanimo kanko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow belamma mawɗo wadde mbiyen ɗiɗo sumgoji ɗi paaɗen ñande 4 lewru décembre ɗo e nder leydi meɗen te Gambie wonata hunde wemde ko denena Abouba ngam weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba golle ma jooɗi peewi catala bitengal Amnesty International noon ngal yonnani haydara ko fati e laamu Adama Barrow ɓe koliri tigui wonde kay gueɗe kamtorinnoɗe ɗe Yaya Jammeh waɗanno e oɗo saaha kanko mo waɗi ɗum hadde yimɓe kay e kala saaha wadde seppoji men to hadde kadi heɗiyankoɓe hebde ko wiyete liberté d'expression ko gueɗe kewɗe ɓe jonnani kamɓe catal Amnesty International haydara ɓe jonnani laamu Adama Barrow ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ma en keddo e nder leydi Gambie sabu leydi Gambie ene waɗi erango tawa kadi ko dendagal gambinaɓe kala ne nodda ko fati e batu heblo sukaɓe Afrique eɓe eri noon fulɓe ɓe gona fulɓe kala eɓe eri kadi jeeyaɓe catal ngal eɓe gona kala ma en ketto erango go erango fati fedde heblo sukaɓe Afrique batu mum ɗamini wadde ñande 10 lewru dartondu e nder leydi Gambie bandiraɓe fulɓe mbiyoɓe mbimi wimi e wimami e kala leñol mbawgol won noddago mango arani e leydi Gambia homo noddiri ngo noddago Amadou Sane e goɓu muɗum noddiri ɓiɓɓe fulɓe e kala leñol ngol wawi won ɓe mbiɓe on dañani batu mawɗo e o octobre a balɗe ndu ɗiɗi hoɗo batu waɗanta on toon to Sare Gueda wulli ɓe tendinira ngu ñalngu gouverneur Samba Ba to Basse e gollidiɓe muɗum sefo Alhaji Dioune Ba to Sandu e gollidiɓe muɗum sefo o wulli wes Alhaji Mamadou Ba ɓe ɗum teddinira ngu ñalngu leydi kansulo Sinthiou Ba to wulli is ɓe teddinira chef Alhaji Ibrahima Juwara chef mo wulli is e gollidiɓe muɗum ɓe teddinira Mamadou Diallo président fedde aynaɓe to wulli wes e gollidiɓe muɗum ɓe tinna honorable Mamma Kande Amadou Dia to Dia Oil e pelle ɗe gandama ngoni nder Gambia e caggal leydi kala fedde mbawde won heble sukaɓe Afrique ha esa teddiniri one nguñal Amadou Ngata Mere Ba heble sukaɓe Afrique e ngal South Africa ɓe ɗum tin Abdou Barrow hoorejo heble sukaɓe Afrique ngal Brazil ɓe tinna président fulɓe Africa Aliou Sow e gomu muɗum ɓe tinna Alhaji Sidi Dem président capital Pulago ngal Gambia Alhaji Mamadou Madou président capital Pulago international ngal Gambia ɓe tinna hoorejo Ceerno Bala Kande hoorejo Jengu Fuladu ɓe tinna Alfali hoorejo fedde potal ngal Gambia ɓe tinna hoorejo Ceerno Habous Diallo hoorejo heble sukaɓe Afrique ngal Sénégal ɓe tinna Hadji Mama Badiaga a wulli is association a leader kam heynori e wulli is e fedde mumen nde o e Gambia ɓe teddinira Aliou Dialalo Ba daraniɗo Pulago toto leydi Angleterre Amadou Sane gomu muɗum noddiri ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbi batu mangu ngu won arana nder leydi Gambia ɗum ko nde waɗanta on 2 octobre toon to Sare Gueda wulli ndenne ɓiɓɓe fulɓe mbiyoɓe mbimi wimi e wimami e kala leñol mangol won heble sukaɓe Afrique wona ɓiɓɓe fulɓe tan darani ko kala leñol mbangol won heble sukaɓe Afrique ɓe on darani ndenne noon ɓiɓɓe fulɓe e kala leñol mbangol won notoɗen Amadou Sane kodde nene Abouba ane dendagal jeyniyankoɓe leydi Gambie kala on bismama e nguɗon batu eɗen ciftin tan ceerno Habous Diallo wona hoorejo heble sukaɓe Afrique de leydi Sénégal ko hoorejo heble sukaɓe Afrique windere kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Gambie ko to leydi Mali paɗen alkamisa hanki nogase 7 lewru siltu hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho catala bitegal CNT woni conseil national transition ɓe transition jodinoma jonde mabɓe taw ko dariɓe kay darde oɗo saaha joni darde sarɗiji e nder leydi he ɓe joɗima jonde mabɓe noon e nder jonde he ɓe mbaɗi woote e nder woote he noon hen temedere tergal jeeyaɓe CNT wooti ko eeye te neɗɗo goto wooti ko ala hay goto abstention hay goto waɗani ɗum noon kay ko yidde ko fati e mahgol ko wiyete école de guerre e nder leydi Mali on paami tigui wiɓe eɓe kañumen ɓuuri hewde to pucci dogata saabu
kay ko ɗiɗo tan kolliri ngala hen ɗum noon ɓoyata ma leydi Mali heɓki ko wiyete école de guerre colonel Azimi Goïta noon holliri tigui wonde on école de guerre ɗaminiɗo ma heede nder leydi Mali heblete hen ko ɓen dadiɓe koninkoɓe taw ko dadi koninkoɓe martaba towɗo woni ko wiyete officier ji supérieur o holliri noon on école so mahama ma adan gartama kewɗo saabu kay ɓena officier ji supérieur ma keble hen ko fate commandement ma keble hen kadi gueɗe kewɗe no fewi haaɓe mbawa tigui toppitade nden ka ekkisala e nder leydi he ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Mali ha joni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo nden ka ekkisal kalfinaɗo nden ka jagorgal leydi ndi kalfinaɗo nden ka ekkisal hono colonel Sadio Camara o bismima o joddima en audience e nder bureau ji makko alkamisa hanki o nogas tati lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go délégation timmuɗo taw ko dadiɓe Amérique naɓe ardi on délégation noon ardi on délégation ko commandant du commandement des États-Unis pour l'Afrique woni commandant catala biyetegal Africoma o wiyete ko général Stephen Doswan ene tawtora jonde nde noon chef d'état major général des armées mo leydi Mali hono général de brigade Oumara Diarra e chef uji militaire uji kewɗi tawtorama jonde nde siftinde on noon e oɗo saaha joni leydi Mali ene sifodiri tigui e dow laaci dentuɗi Amérique ko to banggue konyankagal ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni ñande alkamisa hanki o suudu ñawore woni cour d'assise ɓe jandini ñawore mabɓe ha laaɓi taw ko ñawore faate oɗo biteɗo Alpha Diallo e ɓi bamum goɗɗo biteɗo Souleymani Diallo ɓe ñawira noon ko dartorade kala saaha guykaji ɓutti no fewi ɗe hinde braquage tawa e kala saaha e guykaji ɗi ɓe mbaɗata eɓe jogoto pitil eɓe joguiti pételaji e des armes blanches woni labbe e gueɗe baɗe noon ɓe janino kamɓe janno e kamɓe janno e orange agence orange monnaie goto ɓe jannino kadi e magasin mawɗo no fewi ɓe jadino e koppereje kewɗe no fewi kamɓe noon koɓe sukaɓe tokos ɓe yaroɓe duuɓi nogas pawɗi seeɗa ñawore mabɓe yani ha laaɓi kamɓe ɗiɗo kala ɓe taƴanama ɓe lelo kaddi gurdam mabɓe kaso koto leydi Burkina Faso paɗen capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo sagata tumta dartoɗonoɓe wadde trafic carburant e nder région ngaji tawtiɗe e nder leydi Mali e nder leydi Burkina Faso kamɓe kala noon eɓe tuuma kadi eɓe gollodo e pelle ceɓɓitiɗe woni terroriste en tawteɓe toon ko Harouna Yoda procureur de la république ɓajini habaru o holliri kadi losgoji nana jokki e mabɓe ene yakora kadi ma yimɓe hewɓe wonɓe mbiye teɓɗo e balle koto leydi Nigéria paɗen police mo Nigéria ɓe kolliri tigui ɓe teɓima sagataɓe tato tuumaɓe ko kañumen biftino kene wona temedere élève e nder école chrétienne goto tawa ko école tawateɗo to rewɓajo hirnage leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe tawe juuɗe dadiɓe losgoji ne jokki hen koto leydi Rwanda paɗen to leydi Rwanda ko toon to leydi Rwanda Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda aljuma hande o ƴetti lana makko ndiwoka o juurima to leydi Mozambique addimo toon noon ko juurade salminde sembitinde koninkoɓe makko kene wona ujunere koninke ɓe wonde Mozambique e nder région biteɗo e nder région biteɗo Gabo Delgado e nder on région noon ɓe pelle ceɓɓitiɗe mbaɗanno pagay mawɗo no fewi ko ɗum saabi noon neldin toon fodde ujunere koninke ɓe wallat kay dadiɓe leydi Mozambique habtorade pelle ceɓɓitiɗe kanko Paul Kagame noon jillu ngu ko jillu balɗe ɗiɗi woni ñalawma hande o e ñalawma janggo o teskama noon kadi ko kanko wonno hoorejo leydi Afrique gadano neldude dadiɓe mum to leydi Mozambique wallide leydi Mozambique haɓade pelle ceɓɓitiɗe e nder leydi he kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi France paɗena Werason ko jimowo jimri witendi Rumba gana o jeeya koto RD Congo woni république démocratique du Congo walla mbiyen Congo Kinshasa omo fonno wadde noon fijirde mawde no fewi woni concert on concert noon o ɗamno wadde ɗum koto leydi koto Paris lamorgo wala fendo e nokku biteɗo Zénith ko ñande nogas joyi woni ñalawma janggo on tigui tijjuno oɗon concert préfet mo Paris noon sifi kayit on kayit noon ko holliri tigui wonde oɗon concert woni ndeɗon fijirde firtima ha sori ladde nde hayti wadde saabu kay o holliri addinimo jogay ko jogade ɓe kulu huuli so fijirde nde waɗi ma waɗ gueɗe kamtude nde fewi ene huula kadi ma waɗi hen gañiɓe ko ɗum saabi noon préfet mo Paris wawi sifde on kayit haytinde oɗon concert mo Ferrason fonno wadde e nder Paris lamorgo leydi France koto leydi Palestine kekkotorɗen aljuma hande o
aljuma hande o Palestine najo goto warama to nokkoto wiyete Cisjordanie taw kadi ko dadiɓe leydi Israël kañumen joɗimo kañumen jooɓi fittano makko ɓe joori makko noon ko kural taw kadi ko kural ɓe piɗimo e hoore ko ɗon wasi fittano makko e nder wuuro wiyetengo Beyta o wiyeteno noon ko Mohamed Ali Habisa mo yarano duuɓi nogas e jeeɗiɗi hollirama kadi yimɓe jeetato woɗɓe mbarmi hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tonganno on kabaruji men e ɗemgal Pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba enen nanggani en kaɓɓirɗe ɗe Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on